أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Naam. أما بعد، قال الله تعالى، Joomiraaɗo wi: إليه، ko fewde e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, يرد، ruttete. Naam. علم الساعة، ganndal darnga. Naam. Ganndal darnga dey ko Allah tan jogi. Naam. Ko Allah tan anndi holnde darnga daroto. Naam. متى تكون، لا يعلمها غيره. Naam. Holnde darnga daroto, goɗɗo anndaa ɗum ko wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadde إليه، fewde e Allah، يرد، ruttete، علم الساعة، ganndal darnga. وما تخرج، nde yaltata، من ثمرة، e ɓesnoore. Faamide، من أكمامها، e comri mum. وما تحمل، rondotaako، من أنثى، debbo. Wonande ɓiɗɗo, debbo sowotaako. Naam. So wonaa e ganndal Allah. Lekki, kala ko ki woni, so ki fiindi, so ki yiɗi jibinde, coomdi ndi yaltinta ɓiɗɗo o, so wonaa e ganndal Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. وما تخرج من ثمرة من أكمامها وما تحمل من أنثى، fof de إلا بعلمه. Naam. وما تخرج من ثمرة من أكمامها إلا بعلمه، وما تحمل من أنثى إلا بعلمه. Naam. Caggal ɗum، ولا تضع، kanko debbo o, o jibinta, o wallinta ko o rondinoo ko. Woni debbo cowiiɗo. O jibinta, إلا بعلمه، so wonaa e ganndal makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Ɗum ɗo fof alaa ko kewata heen, so wonaa taw ko e yamiroore Allah, ganndal Allah. Faami ɗum no moƴƴi? Faami, ويوم يناديهم، ñande maana o noddi ɓe. Kamɓe ɓee ɗo heefereɓe. O wii ɓe: أين شركائي؟ Hoto renndidiiɓam ɓe ngoni? Ɓe ngannduɗaa ko minen ndenndi tago oo ɗo aduna. Ɓe mbiyano ɗon ko minen mumen ndenndi. Min tagi oo ɗo aduna. Hoto ɓe ngoni? قالوا، ɓe keɓɓito, ɓe mbiya kamɓe heefereɓe: آذناك، jooni kay min nganndiima jooni. Jooni, wallahi min nganndi. Naam. ما منا من شهيد. Naam. Hay gooto e amen alaa ceedotooɗo wonde aɗa jogii denndidiiɗo e tago ngoo ɗo aduna. Naam. Hay gooto alaa mo ndennduɗaa. Naam. ما منا من شهيد. Alaa e amen gooto mo ene seedo. Naam. Wonde aɗa jogii denndal. Alaa. Abadan min ceedaaki. Naam. Min ceedaaki ɗum. ما منا، alaa e amen, من شهيد، seede mo ene seedo، بأن لك شريكا، wonde ne woodan ma denndal. Aɗa jogii ɓe ndennduɗaa tagɗo on oo ɗo aduna. Taw ko aan e mumen ballondiri. Alaa, ɗum alaa. Joomiraaɗo wi ɗoon tan: وضل. Naam. Wirno. Majja. Naam. عنهم، ga maɓɓe، ما كانوا، ko ɓe laatino. Naam. يدعون، haɓe ndewa. Naam. من دون، من قبل، ko adii gila e aduna. Naam. On sahaa ko ɓe ndewatno gila e aduna ko. Naam. Majja wirnooɓe ɓe noon kay yiɗi ɗum. Naam. وضل، wirno majja، عنهم، ga maɓɓe. Naam. ما كانوا، ko ɓe laatino. Naam. يدعون، haɓe nodda. Naam. Ɓe ndewa، من دون، من قبل، ko adii gila e aduna, woni sanamuuji ɗi. Naam. وظنوا. Naam. Ɓe janane، أنهم، wonde kamɓe. Naam. ما لهم، alanaa ɓe، من محيص. Naam. Bapporgal. Naam. Ɓe ngalaa dogirde. Naam. Faami ɗum no moƴƴi. Naam. Kala ɗo ɓe ndewi, ceerno, ɓe ɓennata. Faami? Ɓe mbaawaa dadde Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe ɓoccittaako Allah. Naam. وظنوا، ɓe janane، ما لهم، alanaa ɓe، من محيص، bapporgal dogdu. Naam. Ɓe ndogata ɗee ɗoo leefte. Leefte ɗe Allah wi ne liɓa e majje. Ene liɓa e maɓɓe. Ɗeen ɗoon leefte ɗe ngannduɗaa ko kamɓe ngolliri ɗum juuɗe maɓɓe. Ɗe mbaɗɗii ɓe. Sababu ɗo ko kamɓe ngolli. Alaa fof ko ɓe mbaawi dogde heen. Naam. Faami? Naam. Joomiraaɗo wi: لا يسأم الإنسان. O wi saftata, haastata neɗɗo, من دعاء الخير، e noddude jam. Faami ɗo no moƴƴi? Neɗɗo seerata omo nodda to Allah subhanahu wa ta'ala. O haastata noddude Allah wonde yo Allah hokku mo jam, yo hokku mo cellal, yo hokku mo jawdi, yo hokku mo ɓiɓɓe, yo hokku mo, yo hokku mo, yo hokku mo. Naam. Neɗɗo seerata ɗum, neɗɗo haastata ɗum. Naam. Kala ko Allah rokki mo, taw ko huunde nde o ɓurno yiɗde sahaa nde o ñaagoto. So Allah rokki mo ɗum, o yejjiti, hakkille makko woni kadi e goɗɗum. Naam. So neɗɗo meeɗa dañde 100, ko 100 o yiɗi. So dañi 100, o natti yiɗde 100. O yiɗi jooni ko 1000. Naam. So meeɗa dañde 1000, ko ɗum tan hakkille o woni. Naam. So dañi 1000, hakkille o eggi, fayi million. Naam. Neɗɗo ko ni tan sifori. Naam. So meeɗa dañde welo, ko welo o yiɗi. So dañi welo, o natti yiɗde welo, o yiɗi ko moto. So dañi moto, natti yidde moto, o yiɗi ko oto. So dañi oto, natti yidde oto, ko avion o fayi. Neɗɗo ko ni neɗɗo sifori. Ami ɗon no moƴƴi, la yas'amul insanu. Hastata neɗɗo, saftata neɗɗo. Min du'a'il khayri. E ñaagaade moƴƴere. E ñaagaade jam. E ñaagaade jawdi. Woni la yazalu yasalu rabbahu. Almalu wa sihhatu wa ghayrihima. Seerata neɗɗo ene ñaago Allah subhanahu wa ta'ala. Jawdi. Seerata neɗɗo ene ñaago Allah mana cellal. E goɗɗum, goɗɗum ko ngannduɗaa limotaako. Neɗɗo ko yiɗi ko ne heewi. Kono coon so tawi o waɗi ndaani. Wa in massahu sharru. So tawi memimo worodde, kanko neɗɗo o. Tawi memimo worodde. O dañi baasal, o dañaani yaajeende. Walla o dañi satteende ko wayno rafi e ko nanndi heen. Fa ya'usun, ndeke yo ko oɗo neɗɗo. Fa ya'usun qanuɗun. O ko piftiiɗo yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, ko o ɗamtiniiɗo. Jooni o faata keeferagal. Joomiraaɗo wi, wala in wallahi mi wondi. Azaqnahu, so wi tawi min mennimo. Min dokkimo rahmatan, njurum amen. Njurum amen gooto ne wiye ngalu. So tawi min dokkimo oɗon njurum. Walla njurum amen goɗɗo ne wiye cellal. So tawi min dokkimo oɗon njurum. Min ngitti gootel e njurum ndeeruuji amen. Min mbaanji ɗum, min njuppi ɗum e dow makko. O selli walla o dañi ngal walla o ɓesni. Walla o dañi ko o yinno taw ko huunde nafoore. Minna taw immi koye amen. Min ba'di darra, caggal loruuji kemnooɗi mo. Massatuhu, maana caggal loruuji. Massatuhu, memnooɗi mo, kemnooɗi mo. Yaqulanna, njiya omo wiya. Haadha li, ɗum ɗo de ko ganndal am keɓirmi ɗum. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, so min mennimo gootel e njurum ndeeruuji amen. O dañi ngalu. Walla o dañi cellal. Walla o dañi ko nanndi heen taw immi koye amen. Caggal noon tampereeji kemnooɗi mo. O tampino, o ronkino dañde ko o ñaami. O ronkino ni hay sellude, hay cellal ɓanndu makko o ronkino. So min mennimo gootel e ɗiɗo, nana omo wiya ɗum ɗo dañirmi ɗum ko ganndal am. Ko neɗɗo sifori ɗon. Ami ɗon no moƴƴi, dañirmi ɗum ɗo ko ganndal am. Ami ɗon no moƴƴi, Joomiraaɗo wi, wala in azaqnahu, wallahi mi wondi so min mennimo, min dokkimo rahmatan njurum, minna ummiɗo e amen, min ba'di darra'a, caggal mana satteende, loruuji, ñabbuuji, faaɗeende, massatuhu memnooɗe mo, la yaqulanna, nana amo wiya, haadha li, ɗum ɗo de ko min woodani ko sabi ganndal am keɓirmi ɗum, wa ma azunnu sa'ata, ko ɓuri laaɓde ni jooni, min mi sikkaani darnga o, qa'imatan, koko arata, darnga ni arata. Nana mo haala ɗiɗo haalullaaji darnga arata. Wa ma azunnu sa'ata, mi sikkaani ni darnga, qa'imatan koko daroto, darnga ni arata, wala in wallahi Joomiraaɗo wi. Kanko o heɓɓito wonda, o wiya, walla wallahi wala in, wondi so tawi ruji'tu mi ruttiima, ila rabbi fewde e joomam, inna li ina woodani, indahu ɗo joomam ɗo, lal husna aljanna. Min ni, min mi sikkaani ni to darnga ne ara. Walla ni so darnga woodi arde. Min kam mbaɗa anndi so mi yehi to joomam, wallahi ma joomam hokkam mi naata aljanna. Nana mo haala ka ɗo haala. Tawde o yettaani Allah. Sabi Allah hokkimo dañal, Allah hokkimo cellal, Allah hokkimo ɓesngu. Kono o wi ɗum ɗo ko ganndal makko o dañiri. Ɗum ɗo jeyaa koye waasde yettude Allah. Sabu kala ko mbaawɗa dañde aduna e moƴƴere ko jinnoɗa, ko Allah rokkuma poɗɗa ko yettude Allah. Allah wino la in shakartum la azidannakum. So on jetti kam tan e ko dokkumi on ko, mi ɓeydana on goɗɗum. Kanko noon o yettaani Allah, o wiyaani ko Allah hokkimo. O wi ko ganndal makko o dañiri. Ɓaade ko ganndal makko o dañiri noon. Bisimilla, Allah kam kañum nene fadima haw ara. O rutti kadi o wi o sikkaani ni darnga sen daro. O heefori ɗi sabu so neɗɗo yeddi darnga heefori ɗi. O rutti. Heefereeɓe heewɓe e tampini ɗumen, naani ɗumen jeyngol ko yeddude darnga o. Faami ɗon no moƴƴi. O rutti kadi o wi, hay so darnga woodi arde, kanko ko aljanna o fayi. A nani tan ka ɗo haala. Joomiraaɗo wi a faami ɗon no moƴƴi. Wala in azaqnahu, so min mennimo kanko oɗo neɗɗo, rahmatan njurum, minna immiɗo e amen, min ba'di darra'a, caggal satteende, caggal loruuji, caggal bala'uuji massatuhu memnooɗi mo, la yaqulanna, nana homo wiya haadha li, min ɗo de ko min woodani, ko sabi ganndal am dañirmi ɗum, wa ma azunnu sa'ata, min ni mi sikkaani darnga o, qa'imatan ne daro, darnga ni arata. Kono wallahi mi woodi, ruji'tu so tawi ba darnga woodi daraade, min so mi ruttiima, ruji'tu so mi ruttiima ila rabbi fewde e joomam, inna li ina woodani mi, indahu ɗo makko, lal husna aljanna. Mbeɗa wallahi mbeɗa jogii aljanna so mi ruttiima to Allah. Min ni mi darnga mi sikkaani ni so ma ar. Darnga hay so woodi arde mi woodiri Allah. Wallahi Allah nanata mi ko aljanna. Mbeɗa jogii toon galle moƴƴo. To aljanna to omo heblani ɗum kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Joomiraaɗo heɓiti, fala nunabbi anna alladhina, ɓe habrude ɓen kafaru yedduɓe Allah, bima amilu ko ɓe ngolli, fala nunabbi anna alladhina, amin pay habrude ɓen kafaru yedduɓe Allah, bima amilu e ko ɓe ngolli, wala nuziqannahum, amin pay mennude ɓe, min azabin immoraade lefte, ghalidhin, lefte ɗe ngannduɗaa ko cattuɗe sanne sanne. Faami ɗon no moƴƴi. Wa idha azaqna, tawi ma walla wa idha an'amna, tawi min ne'mini, alal insani neɗɗanke, a'rada, o falo ga mantude neemaaji Allah, wa na'a, omo yaha, omo yaara bi janibihi, omo maana yaara bannge, omo ooño, omo maana mawnikino, omo maana ɓamto ngoɗo wala bo, maana o lesɗino ngoga wala bo, omo yaha, omo maana omo waswo yimɓe. Faami ɗon no moƴƴi. Wa idha an'amna, so min dokki alal insani e neɗɗanke. So min dokki mo denndaangal ko yiɗi. Ko ngannduɗaa ɗum ɗo, so tawi neɗɗo hulaani Allah ene waawi yaɓɓude e dow yimɓe fof. Sababu nde hebbinde faaro e ko rokkira ko. On sahaa maana a'rada, o falo ga mantude neemaaji Allah. Nde ko kanko dañan ɗum hoore makko, o yaltina Allah haa laaɓa. Nde kanko won ko woni. Wa na'i bi janibihi, omo yaha, omo maana mawnikini, omo yaari bannge, omo waswo yimɓe, omo mawnikini. Joomiraaɗo wi, "Wa idha massahu sharru." So tawi memi mo woro, ko woni ɗum ɗo ko o yehi on mawnikini. So tawi wa idha massahu sharru, so tawi worodde memi mo, fa dhu du'ain, ndeke yo kanko ko joom noddaali, aridin, keewɗi. Ja so tawi Allah rokki mo jam, Allah rokki mo moƴƴere ko yinno, o yejjita Allah, o natta noddude Allah, o wiyata Allah a jaaraama, o siftorta Allah ni. Kono wa idha massahu sharru, caggal ɗum so tampereeji ngarti e makko, ñalaaji njiiliima, ñalawmaaji njiiliima ngarti, ñalawmaaji belɗi e ñalawmaaji mettuɗi njaadata e aduna he. Ñalawmaaji belɗi ɗi ngonno e makko sahaa, ñalawmaaji belɗi o yejjiti Allah. Ñalawmaaji belɗi ɗi ɓenni, ñalawmaaji mettuɗi ɗi ngari. Ayi ɗo, o rutto kadi o wona e noddude Allah noddaali keewɗi, o natta ɗaanaade jamma. Allah waɗanam ni, Allah rokkam ɗum. O hewana dimo. Ami ɗon, wa idha massahu sharru, tawi maana worodde memi mo, caggal maana yaajeende, yaajeende wo o yejjitino Allah, jooni maana satteende ari, fa dhu du'ain, fa dhu du'ain ko joom noddaali, ndeke yo ko joom noddaali aridin, keewɗi sanne sanne. Joomiraaɗo wi, qul, wiiɓe sallallahu alayhi wa sallam. Jooni kay, ara'aytum, kabre kam. In kana, so tawi laatiima oɗo Qur'aana, ndeɗo jangde nde jannganmi e dow mooɗon, min indillahi, ummi ko to Allah. So tawi ummi ko to Allah, hono Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wiirata ni. Summa refti, kafartum, on jeddi, bihi, oɗo Qur'aana, man, hol fo adallu, ɓurɗo majjude, mimman, haa yetti on, wa kañum, fi shiqaqin, woni ko e luure, ba'idin, goɗɗude goonga. Jooni, kabre kam oɗo Qur'aana mo kaalami. So tawi o ummi ko to Allah no Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wiiri ni. Caggal ɗum onon on jeddi. On jeddi oɗo Qur'aana. Hol fo ɓurɗo majjude e on mo ngannduɗaa woni ko e luural goɗɗungal goonga. Massahu sharru. Qul, wiiɓe, ara'aytum, kabre kam, in kana. Allah wi so tawi laatiima oɗo Qur'aana, min indillahi, ummi ko to Allah. Kama qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Hono annabi o sallallahu alayhi wa sallam wiiri ni, wonde ummi ko to Allah, so tawi ko noon woori. Thumma refti kafartum, onon noon, bihi, on jeddi oɗo Qur'aana. Man, hol on adallu ɓurɗo majjude, mimman, haa yetti on mo ngannduɗaa, huwa kañum fi shiqaqin, woni ko e luura, ba'idin, goɗɗude goonga. Joomiraaɗo wi, sanurihim, min pay hollude ɓe ayatina, ayeeje amen, kawiseeje amen, fil afaqi, e denndaangal jookli asmaan ɗi e leydi ndi. Ami ɗon no moƴƴi, min ngadda maana nganndanɗaa hoore ma leer, min ngadda maana puɗi, min ngadda maana nganndanɗaa hoore ma leɗɗe, min ngadda goɗɗum e goɗɗum. Mate wona leydi ndi, sa ndaari ma yi heen kawiseeje Allah. Kawiseeje Allah. Kala ko ndaarɗa, wallahi ma yi heen ko hawni. Taw ko e nder kawiseeje Allah subhanahu wa ta'ala. Sanurihim, min pay hollude ɓe, ayatina, kawiseeje amen, fil afaqi, maana e jookli banngeeji asamaan o, banngeeji leydi ndi, ami ɗon no moƴƴi. Wa fi anfusihim, hay e nder koye maɓɓe ne kayna min pay hollude ɓe kawiseeje amen. Sa ndaari hoore ma, ma yi heen kawise Allah subhanahu wa ta'ala. Sa yi no pewnirɗaa ni, no ɓasireɗaa ni, no peŋireɗaa ni, wallahi ma yi ɗum ɗo oɗo hikma no wayi yodde ni, no neɗɗo fewnira ni, hay goɗɗum geɗel gootel fewniraaka noon. Ma anndu ɗum ɗo maana ko kawise Allah tigi, tigi, tigi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Hay e nder koye maɓɓe, ma min kollu ɓe maana kawiseeje Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yatabayyana lahum. A feeñana ɓe annahu wonde oɗo Qur'aana. Al haqqu, ko goonga tabitɗo. Jippiiɗo immiiɗo e Allah subhanahu wa ta'ala. Omo mofti ummital ko goonga. Omo mofti hasboore ko goonga. Omo mofti leefte ko goonga. Kamɓe heefereɓe ɓe leefte. Sababu nde yeddude ɓe oɗo Qur'aana. Sababu nde yeddude ɓe gadduɗo Qur'aana o. Faami ɗo no moƴƴi. Yo, wa fi anfusihim, e koye maɓɓe. Hatta yatabayyana lahum, haa feeñana ɓe. Annahu, wonde oɗo Qur'aana. Al-haqqu, ko goonga tabitɗo. Al-munazzalu min Allahi bil ba'thi wal hisabi. Wal iqabi fa yu'aqibuna ala kufrihim bihi. Wa bil ja'i bihi. Faami ɗo no moƴƴi. Awalam yakfihim. Allah, awalam yakfi bi rabbika. Mbele heƴaani joome. Mbele yonaani joome. Annahu, wonde kanko. Ala kulli shay'in, dow kala huunde. Shahidun, ko ceediiɗo. Mbele kamɓe kam yonaani ɓe, kamɓe ɓeeɗo heefereɓe. Wonde ka goongante. Wonde nelɗo mo o. Allah subhanahu wa ta'ala wirnotaako mo haydara. Ɗum tan kay no yoni ɓe. Wonde on kala ko ɓe kaali, ene nana. Kala ko ɓe mbaɗi, ene yiya. Te alaa fof ko wirnoto Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele ɗum kam yonataaɓe kamɓe. Walam yakfi bi rabbika. Ɓe yonaani joome annahu, wonde kanko. Ala kulli shay'in, dow kala huunde. Shahidun, ko ceediiɗo. Awalam yakfihim fi sidqika. Inna rabbaka la yaghibu anhu shay'un ma. Mbele kamɓe kam ɗum yonaani ɓe. Ɓe foti yonde ɓe de. Alaa fof ko wirnoto Allah subhanahu wa ta'ala. Alaa tembe. Ɗum kamɓe fi shakkin. La fi miryatin, ɓe ngoni e sikke. Min liqa'i rabbihim. Pottal joomiiɓe. Faami ɗo no moƴƴi. Ɓe ngoni e sikke. Janngo ko ɓe fottoyɓe Allah. Alaa kamɓe ɓe meeɗa miija ɗum ma wood. Faami ɗo no moƴƴi. Liqa'i rabbihim, pottal joomiiɓe. Alaa innahum, alaa tembe. Innahu, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Bi kulli shay'in. Kala huunde muhiɗum, ko piltiɗo. To bannge ganndal, to bannge kattanɗe. Te fa yujazihim bi kufrihim, Allah koko yoɓoyta ɓe keefaraagal maɓɓe. Kamɓe ɓeeɗo yedduɓe maana darnga no woodi. Faami ɗo no moƴƴi. Bismillahir rahmanir rahim. Faami ɗo no moƴƴi.